musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo mawbaare 17 siilo hittande ujune ɗe nogas e tati ɓataake men cariika wasiya en ñaguima yaafuya dande ne ɗeɓi wahlade seeɗa eɗen ɗeɓi durmede seeɗa tawno hanki en jiɗino jingande babaɓe gam toñde jalluɓe kan hande ɓe e kahakaɓe ɓe kono babaɓe hanki en jinganiɓe kono ɓe dartaki ɓe garani ɓe dartaki poole ɗen ballinɗen boowal ɓuuɓol ngol noon mataw yane meɗen jeeyi durmogo ɗum noon hande ko jalluɓe nangante koyngal en calmini dendagal bandiraɓe kala en juurima ɗumen en beltanima musidɓe kala ko noonne kadi association men wallude baydaji wallude almuɓe sabune hamni ne metti jangol jara hen koyɗe ɓole koyɗe ma peñe guineɗa toni ma joora ɓandu ma yoora kos an fondan wat tal cakkudi ufdi lacciri ufdi maaro heddako kooñe tiɗɗe sakkede sukara ñalla muccude sukara ñalla dogde e beddaji ne yaɓɓa tundi ne yaɓɓa salte walda noon finda noon ñalda noon ha yontere taw lootaki ɓuftaki e jamanu men o mo gonɗen eɗen gandi ko hunde nde yoɗani fotani wonde saabu so tawi en ji hande sukaɓe hewɓe ene doga qur'ana o ene doga qur'ana o ne natti yidde janggude qur'ana o tan ko sukaɓe wasde yonnede soɓe jonnama haaɓe jooɗi haaɓe paɗɗi sukaɓe wonɓe jangoɓe ɗemɗe goɗɗe ɓe haaɓe paɗɗi sukaɓe wonɓe gonoɓe wuuro tan ne dulla e wuuro ɓe mayi joni joni sukaɓe fottotoyaɓe so batti conede paɗe ceerɗe paɗe bata moƴƴe jiinuji moƴƴi wutteji moƴƴi ɓe jonne conne keremaji ɓe pewne saaha kala ɓe pembe pembi moƴƴi kamɓe sukaɓe almuɓe baydaji ɗi ɓe jonne haaɓe jooɗa ɓe pewne haaɓe peewa joni joni jiiya sukaɓe fof tawtoyaɓe kono soɓe garte guure mabɓe noɓe mbayni sukaɓe heddiɓe no mbayni ɓe jiɗata ko ñembude ɓe e sukaɓe kono ko enen jonnataɓe haaɓe ñembe haaɓe mbatta ñembede qur'ana ne jari ɗum qur'ana ne foti jarande en e sukaɓe ne ɗum noon eɗen foof nottoɗen association wallude almuɓe nottoɗen association wallude almuɓe goto men kala yo daro hen waɗa hen an ɗo mbawɗa wonde foof so afrique so asie so amérique aɗa wawi addude darabuji ha heewa aɗa wawi addude comci ha heewa aɗa addude paɗe moƴƴe ha heewa taw ko gueɗe moƴƴe leece moƴƴe foof yonne ha yooɗa sukaɓe dokkeɓe ñanto kadi e kala saaha e duuɗe he yo yimɓe mbaɗa hen jewte moƴƴe rokkoje sukaɓe sembe e sembolinde sukaɓe e jangde qur'anil karim ko ɗum wallata en e kala saaha nde yimɓe jooɗi yo sernaɓe tinno mbaɗa ɗen jewte almuɓe yo tinno mbaɗa ɗen jewte yo sukaɓe dokke sembe e hirjino haaɓe ɓuura yodde haaɓe ɓuura garɗude beele sukaɓe janggoɓe qur'ana mbasa yolbude e nder nokkuji men mbasa yolbude e nder guure men saabu hande sa yi sukaɓe hewɓe ene nawe duuɗe daaraji ko laaɓal ngal e civilisation kono enen eɗen mbawi wadde ɗum e nokkuji men ene wawi wonde duuɗe men e nokkuji men kala alhamdulillah so tawi en nanggui hen enen foof oɗo association wawi wallude en ha wona cate cate ɗe gona Mauritanie ɗe gona Mali ɗe gona Gambie ɗe gona Guinée ngala wona Sénégal tawne wawi wallude tawne wawi jokkude en ɗam ene wawi yaade duɗɗe pop yillo e duɗɗe pop eɗen jetta noon musidɓe men hanki hewɓe jokkodire men ha tenteɗe jogui musidɓe nayo jokkodire men woni hen alhamdulillah won ko mbaɗino moƴƴi ɗumne kadi ko yettude Allah ma gueɗɗe kala peeñoy so haaji jomiraɗo maroy saha goto ma en kaaloy holi ɓeɗo hen musidɓe eɗen duwanoɓe yo Allah ɓeydanɓe hattan ɓeydanaɓe cellal ɓeydanaɓe dañal ɓeydanaɓe gilli mabɓe faade e almudago ɓeydanaɓe yidde mabɓe faade baydaji
nde tawno goto fof so waɗi ko bamum bayda tan bayda dañat jaam, goto men fof so waɗi ko bamum bayda bayda dañat jaam. ɗum noon yidde wiide en tan association wallude almuɓe kala jiɗɗo jokkodirde e hen wallude, kono enen dañeten ko appel aji walleteɓe. kala dokkirɗe numéro men noddata ko yiɗɓe wallede, sernaɓe yiɗɓe wallede ene jogui almuɓe ha heewi. ay an musidɗo tedduɗo jiɗɗo wallude o, hay sa jokkodirani am min Sar Abdullaahi Saar, wuuro moon ene waɗi duɗal ngal ceernajo nan ɗon ne janguini, omo jogui almuɓe ha heewi. wuuro takkigo wuuro moon, aɗa andi kadi ceernajo goɗɗo janguino banggue goɗɗo, aɗa andi kadi ceerno goɗɗo janguino banggue goɗɗo. waɗi hen geste, hay sa rewani e men waɗi hen geste. soɗo wolisma comci ha heewa nelda toon direct, walla neldamo haalis, walla nelda neɗɗo goɗɗo yaha soodoya adda totta sukaɓe almuɓe. sa hoolaki tan ma ñaami, ƴeew kooliɗo yaha jeere sooda, walla yaha Colobane, walla yaha ɗo wawi yahede foof, so Mauritanie, so Mali, so Gambie, so Guinée, sooda rokka. hay soko almu kon ɗiɗon ñantu ɗumen, change gurdam mumen ko ɓuuri yawde. hay soko ɗiɗo tan change gurdam mumen, rokkuɓe gurdam kesam. yoɓe tin ɓe ɓornima paɗe, yoɓe tin ɓe ɓornima comci, hono sukaɓe woɗɓe ñantorto ni, hono sukaɓe woɗɓe ɓornorto ni. yoɓe tinir noon koye mabɓe. soɓe tiniri noon koye mabɓe tan en kisat tonggode meɗen. kono noon koto banggue association wallude almuɓe, wona tan jaam ñalli yawur walla mi heeɓi tonggode ma tan mi weltima safo mo ɗomna message. ene moƴƴi kono ene haljina, saabu ko huufa ko ene heewi, eɗen ñaago hen yaafuya. 78 538 34 18 78 538 34 18. kala jokkodire ɗe tonggode, kala ɗo gonɗa aɗa yiɗi wallude almuɓe, mamin balle ni ha keeɓa numéro téléphone ɓurɗo hatujinde, so allahu lamɗo haaji inchallah. tinnoɗen no moƴƴi, allah subahanahu wa taala walla en. gartaten seeɗa koye hanki kuccam hakkude ceerno Mouhamadoul Amin Ly Domgawru Alpha, nunɗuɗo ganɗo gongiyanke. so wiyama ceerno Mouhamadoul Amin Ly Dumga tan yimɓe fof ɓe he on kaali gongiyanke. on woni mo mbiyata jawa, mi nanata jawa, mi anda jawa ko mbaroji kay innira. hulata haalde gonga, hulata tan ko toñje, kono gonga kay o hulata. no jiɗɗa fof mbaya, no jiɗɗa fof pota. en nani hanki kuccam hakkude makko e jaydiyankoɓe ko haali, ko haalande fonde wattede haqqille, ko haalande kala hande jaydiyanke walla kala hande porte parole jaltinowo konngol furon foti koye tugnade ka haala. saabu holɗum ko haalande moƴƴere, ko haalande wallore en, ko haalande nde ganduɗa so en kettima en dewi en dañat jaam. ko adi foof o yiɗi ko mawɗo leydi yo nan ɗum, o yiɗirani mawɗo leydi yo nan ɗum gam yiddemo mawɗo leydi yo andumo, saabu mawɗo leydi ne andimo. oɗon gandi ceerno Mouhamadoul Amin Ly wona e fo eɗen gandimo. e nder haalande nde laamɗo ko Allah, kala goɗɗo mo waɗi laamɗo o itti gueɗal e gueɗal makko o totti ɗum, ko on halfina leydi ndi. kalfinaɗo leydi ndi konngol mum foti ko jaɓede, ha tenti noon konngol mum moƴƴol ngol haali. holngol konngol moƴƴol ko laamɗo o yaltini e kuule nogase ɗiɗi, beele yimɓe ɗannotoɓe ɗanninteɓe ɓe kisa. aɗa jole oto, aɗa wonde joom suudu ma, aɗa wonde ɓinguel ma, aɗa fayi wuuro mon, wona fayi wuuro wongo, beele kisa. kono so tawi woni dognowo oto o hisnani hoore mum, o hisnata am. teno dognoɓe otoji hewɓe kisnani koye mumen. jiita joomum kene simmo en, ene lemo en, ene duka en, ene yurno en, ene holla faaro en, ene naaƴikino en, ne waddani on hisnani hoore mum. mo hisnani hoore mum hisnata goɗɗo mo jolni o. ɗum noon ɗeɗo henne peeje ɗe laamu ngu yaltini ko kanko dognowo oto haw hisa, o ɗaano jamma haw haara. so fini o ƴeewa oto makko no moƴƴi, oto waɗe visite technique moƴƴo, ponoje moƴƴe, oto kuɓɓa ɗum nawa yimɓe ɓe. kamɓe ne joloɓe ɓittam
langinam woto won hen yo won tan mi joɗima joɗatam sabu so on ƴeewi accident baɗɗo hanki o accident baɗɗo hanki o oto o fonno nawde ko 32 neɗɗo kanko jaga ndiayo ko 32 neɗɗo o fonno nawde ɗum woni palasuji poɗɗi waɗede ɗi wonno e nder makko ko 49 neɗɗo kene foto wonde 15 neɗɗo goɗɗo ne ɓeydi hen 6 charge oto o fonno nawde ko 32 neɗɗo woni 32 personnes o fonno nawde e nder makko ne wanno 47 personnes firti ko 15 neɗɗo ene ɓeydi hen ɓe ngala palsuji ko ɓittaɓe nder ɓen calo ɓittede ko keñiɗa ko kala ɗum woni konngol ceerno Mouhamadou Lamine Ly ɓen yo calo ɓittede an dognowo oto salo ɓittude ɓe sabu hayso ko an neɗɗo o sa teeni waare leɗɗe a waɗi ko ɓurti dandema hoorema keecima fo ŋooɗat a tampat kono sa waɗi ko mbawɗa aɗa wawi rondata hanjirta tawa tampani oto ni ko ni wayi wona an fewni wona min fewni pewnuɗo wi ko yawat 32 neɗɗo an dognowo mo fewnani o kuñƴa hen nderɗa hen mbaɗa ha yettoyo 49 neɗɗo ɓurtina 15 neɗɗo 15 neɗɗo ɓeɗo holno kiloji mabɓe poti kiloji mabɓe no poti kiloji mabɓe goɗɗi ɓeyduɗa e oto o haala ka bagage goɗɗo mbaɗaɗo e oto o ɓurtuɗo kiloji mum teeni oto ne doga ɗum ɗo henna ko halkare wiyata ko hoddiro ko halkare ko an halki wonɓe oto heɓe an halki wonɓe oto heɓe wona kono so tawi a waɗi ko foti ko yamira ko 32 neɗɗo a waɗi ɗum nder poids dokkaɗo o goto fof ne jooɗi ne deeƴi ala ɓittodiral ala nguleki ala odeur ala haaɓo bagage mbaɗaɗo dow o ko bagage kakidiɗo walla bagage mbaɗaɗo nder udda ala hendu fooɗi ala hendu gakki ala haydara a waɗi vitesse maɗa mo dokkeɗa ya wat kala ko wawi arde yeeso ma aɗa yiya wona noon ceerno wi kala ko feltata kala ko arata yeeso ma hay sa yani mum ko seesa ardata mboɗo doga aɗa doga koye virage paɗen mi anda aɗa ara a anda mboɗo ara en mbuɓɓodiri koye men ɗe mbukkodiri a gañoto mi gañoto so mboɗo yaara jam jam aɗa yaara jam jam e nder virage so en potti mi fernat a fernat ko pundi rukat hay sen memodiri ko faroji ɗi tan kelata hay sen memodiri ko faroji ɗi tan kelata en kelata enen wonɓe emen ɓe kelata ko message mo ganduɗa poɗɗo yettinede ene waɗɗi e ɓiɓɓe leydi hettade mawɗo leydi ene waɗɗi e ɓiɓɓe leydi hettade mawɗo leydi so tawi koɓe gonɗinɓe Allah mawɗo leydi ko on Allah lomtini e leydi Allah tottimo yo reen leydi so yi ko fewani yo hajo o haala hen ko moƴƴi o waɗa hen kuule moƴƴe laamɗo leydi so haali gayni hol toppittoɓe dariɓe boliɓe police gendarme an police gendarme gonɗo e lawol oɗo hen ari omo jolni 49 neɗɗo woni 47 personnes e nder oto nawowo 32 personnes a yi yimɓe ne ɓittodiri aɓe kaaɓi aɓe mbarñi ngara oto o moññawo tottuma ɓenna anne kadi a gonɗinani ko an halkiɓe ko chauffeur o waɗi ko foof ko mbaɗɗa ko ɓuuri bonde an ka luwa mawɗo leydi o nelima mawɗo leydi haali neli jagorɗo mum mo tugniɗa on jagorɗo nelima ya daroy dow bolol ngol darnuma e dow bolol ngol ko hadde oto baɗowo 32 plage o yaha haw yettoyo 47 place joni noon sappo e joyi ɓurtuɓe ɓe aɗa jeeyi hen 200 walla 400 piya e posma nde ndeƴa joni noon nogasi ɗiɗi neɗɗo maayi hen gam 400 ɗe dokkeɗa ɗe e anne chauffeur o
sappo e joyi place mo ɓeyduɗa hen o ene wawi taw yettaki hay ujunnaji ɗiɗi wona nogas ɗi neɗɗo maayi auto ma boni a gañima emprunté mon ɗiɗi fof maayi hen oɗon sofre ɗiɗi ɓe on gañima oɗon leeli tatto mbaɗama hélicoptère nawama Dakar ɓuuri yawde holko wiyete hoddiro ko nattu Allah hoddiro Allah toñata hay goto Allah haali qur'ana toñata hay goto sa waɗi ko foti wonde ko yanayma sa waɗani ko foti wonde ko fotani wonde ko yanayma ko fotani yonde ko noon so yani e baɗɗo mo fotani wadde ko mbiyen ko hoddiro jurnin haqqillaji men ɗi a waɗi ko foti wonde a yaari no foti yarede a waɗi ko poɗɗa wadde ko fotani wonde yani e ma ene wiye hoddiro ne selli alay sago noon moni kala anda hol rôle mo jouwata an dogno oto ganda rôle ma an kiliyano ganda rôle ma an policier o walla gendarme o ganda rôle ma moni foof anda rôle mum saabu oto ko gueɗe tati haɗi jetti nayyi oto ko chauffeur o oto o tali o ne moƴƴi alhamdulillah hoorejo leydi Sénégal Macky Sall hono makko ala mbiyammi saabu holɗum ko accident ji ɗi ɓami waɗede ko foof on nanani ɓe mbiya on ko caɗele lawol moƴƴani ala on nanta ɗum hewno adude accident ji ko lawol wasde moƴƴude kono on nanani accident waɗe Sénégal ha wiya ko lawol woni ko moƴƴani on nanani ɗum laabi ɗi foof ne moƴƴi alhamdulillah sa ƴetti Dakar aɗa fayi Ndar aɗa fayi Jum aɗa fayi Wourossogui ha Bakel ne moƴƴi sa ƴetti Dakar autoroute aɗa fayi Touba aɗa fayi Linguére woni Dara Linguére Raneru ha Wourossogui Matam fof ne moƴƴi sa ƴetti Dakar Mbour Kaolack ha fayma Tamba Kidira fof ne moƴƴi sa ƴetti Dakar Kaolack ha fayanma Farefeññe fof ne moƴƴi e nder leydi ndi Sénégal kala ɗo ƴettuɗa hande oto aɗa fayi e laabi ɗiɗo pewnaɗi ɗi fof koko moƴƴi koko fewna ha feewi koko moƴƴi ha moƴƴi hay goto wullittako wonande ko bolɗi gonɗi moƴƴani ko yimɓeɓe noon yooɓe jurnito jikkuji mabɓe needi mabɓe Sénégal rati ko wiyete needi sukaɓeɓe dati needi haqqillaji mabɓe ɗi daɗi needi ɗum waɗi mbiɗen neɗɗo yo rento mawnude hawdaɗa haqqille makko kalde neɗɗo mawni ha daɗi haqqille muɗum bonnirama ko heewi ko gueɗal ngal poɗɗen accude haqqille toɓɓere wonde nde jiɗɗen uddirde jiɗɗen haalde ko hunde wotere ndentoɗen funtoɓe hande nde keewi to banggue Wave to banggue Orange Money to banggue yahoɓe luumaji ene punta ndentoɗe no moƴƴi neɗɗo nodduma ne haala wolof walla ne haala français ene logga ɗemgal mum ene dande ne weeli wayno comme ordinateur haaldata e ma ni wima ko neɗɗo Wave walla wima ko neɗɗo Orange Money ene namdoma holno jiiruɗa Wave walla Orange Money ene arandoma konngudi ene arandoma jaa ha kaala mot de passe ma o nawa halis ma halaɓa woto kaale jamais mot de passe moɗon code secret ma woto haal hay indema woto haal hay hitande nde jibineɗa woto haal jomum ne wawi ƴettude kuɗol e biig wima Wave nodduma no mbiyatanoɗa kadi kaala indema yettode ma kadi kaala to jeeyeɗa kaala hol hitande nde jibinoɗa kaala ayi saabu holɗum ko namdotoma ko foof won goɗɗo ñoƴƴowo ɗon ene ƴeewa mbete ma hawru e code maɗa
sabu ɓe ƴeewata ko code baɗaɗo jibi hitande jibinande ko wayno naissance maɗa duuɓi ma walla inde ma walla inde wuro mon aɓe namdikino ma haɓe kawra hen so ɓe donki aɓe donki wima ɓayde ko weewi walla orange money beele waddema sécurité a hokkumin code ma tan hoolo ko minen amin gandi foof kono addu tan koloɗa dokkaɓe code ɓe mbiroma haala ɓe nawa halis maɗa caloɗe hamima leydi caloɗe hamima leydi kala nodduɗoma wima ko weewi walla orange money ene haalanma ka famani kuppu kala nodduɗoma ene haalanma woni gueɗe goɗɗe ko wayno wiidema ko kaari woni babam walla ko naggam walla komi tanum kaari kuppu mo hande aɓe keewi hande e nder aduna o aɓe keewi e nder yonto o hanki won waaji goto ferka e nder luumo ferkimo ko ɗiɗo wiɓe ko sernaɓe yontaɓe labtuɓe hen goto arata tan ne yakindo goɗɗo wona toon e haaldi kino e goɗɗo so yi o gara o diwa marɓo wona ɓuuccade ɗum omo salmini ɗum ko tanum kaari teni on innitiri ko inde ceernajo gandaɗo e nder leydi ndi ko ɓiyum ko tanum innitiri o gani maɓɓe makko tan tarle makko hawo ñamani o ga haalis kewɗo yimɓe gardin haqqillaji kala ko yimɓeɓe ne mbaɗa yoɓe gardin haqqillaji hakkille woni foof so en dati to banggue haqqille en dati foof ɗum noon musidɓe tedduɓe ñagama yafuya hande en jeejiɗi tude mode avion o nana sono guilane gasama battin toon ɗum noon ko ɗo tan kaɗeten musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓe tedduɓe